ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto. ceergal Muhammad yeynori ceergal e kala no sababu maggal waawatno waadi. gorko ene waawi seerde debbo gooru walla ɗiɗabol kadi mo waawi ruttade e makko ko alda e caɗeele. albakara wi seerde ko laabi ɗiɗi jaggita no haaniri wala ceerta haa laaɓi e jam. kono almasihu wino nde mawɓe anduɓe e yahude en ɓe ngari e namdade beele gorko ene yamira serdude e joom suudu mum dalilu bawɗo wonde fof o jaabi ɓe o wi mata on taaraki fayde joom taggore e fuɗode o taggino debbo e gorko e wi ko ɗum waɗi gorko hertoto e yummum e baabum o haɓɓo e joom suudu mum kamɓe ɗiɗo fof ɓe gonta ɓandu wotudu hono noon ɓe natta wonde ɗiɗo ɓe gonta guutu. nden noon woto seerndu ko Allah rendini. Muhammad yeynori te newni ceergal taw almasihu o ɓamti gorko e debbo yoɓe gona guutum ɓe mbasa seertude.